waldude haame ɓuri waldude nimsa. Nimsa fof e hamnade ko hono gilli ɗi ɓuri musde. Wadde noon nimsa gilli ari. Nde tawno yidde ko hettere tagaande sora e fittandu kala aade ina tengtina ɗum ɗaɓɓe tati. Ngala ɗanngal ko ɗemngal, ngala ɗanngal ko nawre, ngala ɗanngal ko teppere. Nde tawno sa yiɗi a yahat, sa yiɗi a tottat, kono sa yiɗi a haalat. Wadde noon nimsa gilli, hol jogorɗo nimsude ɗeɗon gilli? Mbele ko on jinnoɗo addi e nder galle mum waɗi feere ha ɓocciti serti hen ko on jogori nimsude ɗeɗon gilli, walla ala ko on cikkannoɗo wonde ko yiɗi ko ɗum woni ko oyto yiɗi naati hen ha wontani ɗum nimsa. Aɗa yiɗi andude e nder ɗiɗon nimsaji ɗiɗi holi gonɗo nimsa gilli série pattam lamijo dogowo toon to Fuul TV? Wat feere mbaɗa abonné e nder Fuul TV, mbaɗa like, mbaɗa partagé siki ara série mon nimsa gilli que le 26 août so allahu lamɗo jaabi à partir de 17h. Wona hay nokku koye nder Fuul TV. Siki ala Fuul TV noon so tawi haalama kalen Yero Sow. Nde tawno garɗo ina tawi tigi rigui théâtre poular ina tolni wone nokku duubli ɗum addi jeewo, yimɓeɓe fof ngulli luuki gila nden faade joni eɗen mbiya wonde ko ɓuri jeewo beele ma artu gande de ko yoɗi ala e daranam. Aɗa yiɗi andude wonde Yero ene moftuno ko ɓuri jeewo? Wat feere mbaɗa suivre Fuul TV e o série pattam lamijo jogorɗo dogde le 26 août inchallahu rabbi e nder Fuul TV. Wadde noon ala ko Yero heddini pulago, heddi noon holko pulago jogori yebde Yero. Wadde noon jobdi ndi wona hay hunde. Wadde feere Fuul TV daña 1 million d'abonnés wona gulet e nder pulago, nde tawno pulago ene wawi ɗum tigi. Wat feere mbaɗa abonné, sa andi no waɗirte abonné, mbaɗa feere gandina goɗɗo no waɗirte abonné, ɓoƴƴon e cloche de notification mbele kala épisode garɗo oɗon mbawa hebde ɗum. Fulɓe ne kewide guɗannoɗo mere so tawi rawande usum majji toon ceeɓa mone luuta oɗo série so rendaki ma ngat fiɗeɗu mum fecca. Le 26 ma on gandu théâtre jeewo wonno ko udditirdi ko joni ñamdu ndu ari. Hey sala luutede le 26 e nder Fuul TV.